onko no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa fama idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yai boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Saya salminana mi yimbe galle mum bab me sohna ma seera non kadi baba ko jom tan kadi e ha baba min dal do comme miijo nodo comme ya accu min mi de village min ngara galle hay so totami hay so ko pantere ni e min di parce que baba ko mi eggado ko joni heewi eggaji no kee trop toton quoi totami hay so ko pantere ne galle he min ko oton ngaron ko ton gallam do pour quelle raison baba ko eggado ko ne heewi et après yani village dum do yarani wana tade jarani kada wiyami ay baba fama mi famminima mi halni mama ay hani yurnoyde jaada ko hurtoyaade so gorko ma nawma do ha kili koro min haajam ala hen et puis deuxièmement pourquoi mo jabani village hay so mi wi mon ngare ko don galle village jabata do parce que dum no nyakkina mo fayda dum no ussomo o ko yimbe biye ole ko be biye ana hurtoyima be sakkito ko wiyata holko mo hol kurti do ko village arti hurtoyi gallam dum ko hala ha galle no yaaji no wadi ciudi ha heewi kono non an galle ma ko galle jom galle ma natti wonde gallam min gile ne jaltuda ton wana mi watta dum ay baba salminanam tan sa yehi salminanam nana hira wawi accudema kono dum webar ha burti dum rokkata mon jom jeewe jom ha donko don Farmer. Farmer. Ndi wonde kadi ne nyejje vocal da ko wawi halde WhatsApp o bid. Elle ambosade WhatsApp. Farmer. Na. Argay. Akam no jida foda hala WhatsApp tan. Farmer usu WhatsApp uji ma kudadi. An farmer kallo tawida an hala WhatsApp. Ha? Kal groupe non ana itti kal groupe ay leccio numur kal groupe adan don mine ma de poti anongo muska ma so be haal wappu be haal kongol fa kongol farmata na tinno wallam do gulna kam jam hande no wonno bandum du wona weldu no fe findani yi wa nyene fo mulna ma ndiyam di wadno ko wonna suusa ndiyam bubdam da ko hande tan di hande non beydar volume abeydat ndiyamdam abeydat ha bur ko gulnanda ha burto dum won se ko hande mi wona pindul no fe mbadana kam hen lamdam seedo non ndiyam e lamdam aha bande so welari watte ko lamdam e jam lamdam wonno ana wonno onon toppirdo tan ko tuubu ko be tan o ganda haydara
min wonno taraɓe men neha men so ɓanndu muusi heewi waɗede ko ndiyam e lamɗam vraiment ɓanndu artu seeɗa am tan no jiiɗa ɗo ne heewi nafoore a dañini lekki wiyeteke nouvakinin keɗa wawi wadde heen ɗum fof am tawata kam heen eyyi ya wulno tan ya wulnonam ndiyam ko neɗɗo ndemi bo an mbiya an mi sikkani pharmacie ma jibini ko barkina an ɗo tan mo nana taran joom galle mum jibintade moom ko yorno tuuɓe en jogo paɗe en an mi sikkani soma jibini ko barkina conto ɓole ɗo ko cukalel woni needi awa fama selli jam tan moɗon jam ɓolom na dii ɗon paño e mo fotan ɗum ayli yaltaka hande kay hande ko ɗo ngoni tagi fama tane ko yaltude e jam ça va Guèye a salminama ça va no yimɓe galle mbaɗeɗi celli a yewnama ça va ah bon hande a yontaki a ponno yontede hande noon ko ɓe yaltuɓe ko ɗum kay tagi wadde soɓe gari mbiya mi salminiɓe nayi salmi kamɓe foof ay Guèye ay min de kam mi ala mo jontirtemi onon kam on malama koye min kam min tan e joom gallam min tan goto tan woni e galle min kam aɗa andi no muusi seeɗa moƴƴi ala probléme e a salminama no fewi salmini yimɓe galle kamɓe foof groupe bokenam maynaɓe on calminama on jeewnama onon foof onon wonɓe damal ɓe fof on calminama e Kadia Seydou an kam mi wayi yidema en ligne de ko ɗum gonɗa e dow muɗum on calminama onon foof ça va DEWGAL mbaɗɗa tampere selli jam tan machallah jam ɓolon to ça va mayri nan de wona deeƴi name siyu lubari ça va ça va bien wallahi min ɓuuri no yimɓe toon mbaɗaɓe celli ça va bien a yewnama wallahi a yewnama no fewi ça va no sukaɓeɓe mbaɗaɓe celli ça va ti va salminama ya nder marama dañi tokara ayyo ɗum de kam no weeli machallah mi weltima hen no fewi la tokara kam no weeli moom mi weltima jarama lay ndi wejjitidere furi o fof ɗum ndiyam bone mbaɗi kono bone mbaɗi wejjiti Dede
Dede. Dede. Ah, dani mo de. Ndiyam ma nan de. Ndiyam ma. Minawi. An jam ki suba ko jongal ndiyam fam. Yuna ka dani non. Tongon la. Tongon non. Ala baraka ka jaltuno kam ba gal ba ma janda jogonda walla ko forage. Ay nokku mi yaha de ya tan ndiyam ma nan de. An jam ki suba farma ko chakane jamaade. An ginnul ma mi dem ko jonga tan ndiyam an. Mi addi ko boy ko andani no. Mi kay so mi dani ma hay so mi dani mo wawa jutirde ne mara mi ngam mi anda hoto walla an ko robin ko kuppuno. Dede ya loto yo. Farma ko chakane ma be andi ko WhatsApp uji ma ko dandi gonnuda kedi. Kal video mo non. Ara kadi WhatsApp uji ma andi ko koole balen gone mon bi WhatsApp uji. Ara halata ko nafara a watta ko foti wadde ko porda wadde keɓaɗa ndi aɗa fena tan aɗa fena. Dede ummo loto e ɓuurema. Fa em lakar lotoro ko mayɗo min kadi ɓuftoro mbima ko a waɗi hen lamɗam. Lemsi. A waɗi hen lamɗam walla sa pamere haalde maɗo willemi juuɗe mi nawtuma lakar an a waɗi ko mbaɗanɗa mi haalani aɗa wiyaɗa aɗa ñaññeyam an ha ya heɓɗo ya toppir WhatsApp uji ma keɓaɗa ha para gardam ɗo a farmara waɗi hen lamɗam e ndemɗam farmar notata ko farmar fada mi yew ndiyam ɗam ni ko mbiyata ko sa so tawi a wullini foti waɗa fada farmar kam waraw farmar fam ɗam wulnaka ɗam wulnaka ɗam e leytinaɓe frigo farmar oh là là farmar akidit way dara gande Tidak. Farmer. Farmer. Naam. Farmer ar kay an go pak penande mane. Ko woni kadi An jam nam safani lamdam mulani kadi. Farmer ko tagi mi halni mam honda watta an. Dede an neɗo susan ndiyam wa dede an mbaɗani No mbami? Mi kay ay an ko wuder mane kaddi do. Ay min no mi susan ndiyam non warses ma. Ala sago woddi ko dam buuba haburti. Farmer no ne kay ne ko wadi gaccon ser warse mi natta. E wadi gaccon ser. Farmer he or jala man ne mo hersan ne. yide dum do hen yodani Wona wuder ma fo gorum. Warde mo juri yo haburi ko farmer. Farmer no non me fu su de Mokoloto. Yay boy. Mokoloto. Fama Jallo Jeri. Fama e village wa. DEWGAL wana jawdi.